Ciao bandiraɓe, hande bo dayam min jottake wuro Belel ha lesdi Cameroon. Belel ɗo tawe les wuro Gawdere ha Adamawa lesdi Cameroon. Den bo min jalɗiri bo ha laamu giɗaɗo andaɗo nden bo naneteɗo Alhaji Abdou Nasir Yaya ɓi Yaya Mbabo. Alhaji Abdou Nasir Yaya kanko woni tafiɗan Mayo Faram ha lesdi Nigeria. De bo o lamminama Sardawnan lesdi Belel. nden bo mi yiɗi heɓa e jotto Belel ɗo ngam tabbitingo noye laamu may tan mi yehirgo ha wakkatire nde Yusubi Chak Bouba wiyata tokkeyam e naste wuro Belel. Arande min ummi ngam yahugo ya jabbo mo Allah ɓanti daraja mako laamiɗo Adamawa Dr. Muhammadu Barkindo Aliyu Mustafa mo ɓingel mako kawran Adamawa yerima lesdi Adamawa lutani ha badedel moftorde nde ɗum lamminta tafiɗa Mayo Faram nda ummatoje e jeegam jaɓɓago mo. Mi wari jabbugo lamiɗo fombina mo wari Gawdere jabbimo. Daga e jaɓɓimo jonta min koti min jeyi babal jipporde mako nda ha ɗum resimo. Dago ɓawo bo mintiji seɗɗa min koti saare ngam jiwgo no taskaram ji jehirta heedi ko larani rewɓe bo ngiyeno rewɓe suglori ko ɓe gaɗata fu ngam tabbitingo ko ɗume fu ɓendi weli yimɓe ñaami kaari koti ɓe seyo. Ɓe defidi ɓe timmini jotta kam se hotugo jawleru ya hebbina reedu ñaama yara wurto ya waɗa moftorde. Wallahi tallahi belɗum sai mbiya faɗɗayyam habba belɗumji kam nda burodi nda kose nda kosam nda ñamri no yonki amin yiɗi belɗumji kam kaɗi ɗon bandiraɓe. Daga ɗo kadi ɓawa ñam e yara waɗi se min numti fa dow mo Allah ɓanti daraja mako laamiɗo Gawdere Haji Muhammadu Hayatu Isa min nani habaru o ɓadake yottago wuro Belel ngam yalɗirgol laamu tafiɗa Mayo Faram nden bo lamminteɗo Sardawnan Belel enanta bo woɓɓe min ummake ngam yahugo ya jaɓɓomo ha nassorde wuro Belel. gaishe ka ɗan sarakai ga kanka yayi sarki babanka yayi sarki ga shi yau kana sarauta haka ƴaƴanka za su yi sarauta jirge masgai dan turin giwa jirge masgai dan zaki gaban ka lafiya bayan ka lafiya sarki hayatu gaban ka lafiya bayan ka lafiya sarki hayatu Allah sa ka gama duniya lafiya Allah sa ka gama duniya lafiya dan turin giwa gyara kinsi baro ga baban madina baban yaya Allah sa ka gama duniya lafiya dan Allah sa ka gama duniya lafiya dan Allah sa ka gama lafiya sarki mai tsayin talakawa Allah sa ka gama lafiya sarki mai tsayin talakawa sarkin da baya kashin talakawa sarkin da baya kashin talakawa Allah sa ka gama duniya lafiya. Sardawna Belele sabbungo mo ala teddini laamu ɗon yaajiɓe ma waɗi tele ndaremo tafiɗa Mayo Faram.
Dr. Mustafa Barkindo lutanɗo baba mako laamiɗo Adamawa wari hofni laamiɗo Gawdere seɓe gurtoɗi gam yahugo babal moftorde nda kadi wakkati ummatoje ɗo seyi gam jaɓɓago ɓe gam yiko mawɓe gurtake. ɓe keɓi jonde ɓe jooɗake jonta kan ko hani waɗe se gaɗen ko waddi en haɗo en fuu laamu waddi en laamu woɓe ɓe lamminta Alhaji Abdou Nasir Yaya Babo lattiɗo Sardauna Belel. nde ɗum tokki ƴownugo inde maɓɓe goto ɓawo goto Sarki Samari ha wakkati jowro Muhammadu Abbo Laminu hokki umrore dow ɗum lammina yimɓe majalisa mako. Hokke sabungol Allah fodu baldema juttim baldema Allah beddun jawdima an beroɓe ma an beɓiɓɓe ma derdiraɓe ma Allah hokke sabungol lamɗo hayatu Allah beddu sabungol Allah fodu baldema Allah beddun jawdima Mama Adama, Hami Leila Babama, Hami Yimda Babama. Allah on hokki malamu Alhaji Abdul Nasir Alhaji Abdul Nasir Di Alhaji Yaya Babo Di Hajja Midoleluma. To nde min timmini ɗo be tafida Maayo Faram Sardauna Belel keso min ummi sey yahugo saare mako nde min jotti saare bo ummatoje ɗo seyi rewɓe ɗon dari worɓe ɗon dari ko moye funi gam wallugo mo barka gam yugo ɓiŋyum maɓɓe heɓi Sardauna Belel awro dañode mako debbo nda wakkati hanko o nasti nder saare nda siyongo yimɓe gontiri nda saaroɓe mako nda miñiraɓe mako nda bappa en mako nda adda en mako nda rewɓe mako nda ɓikkoye mako nda sobaɓe garɓe daga lesɗe feere feere non bo kadi daga ɗon jonta bo sey toyi na'i kirsaɗi kusel ɓendi gulangel ɗon sa'angel ɗon defe defe ka wane ko wolwa nda komo fu yiyana guite mako dede ko saali ha yolle Alhaji Abdou Nasir Yaya tafida Maayo Faram nden bo laminaɗo Sardauna Belel. Sardauna mo Belel Alhaji Abdul Nasir Sardauna mo Belel Alhaji Nasir warina sanuma tafida Maayo Faram mi himdima sanuma tafida Maayo Faram sanu wakkati ɗum ɗo nyama ɗum ɗo sey iyalu Alhaji Abdou Nasir Yaya Babo tafida Maayo Faram lesdi Nigeria nden bo Sardauna Belel mbi kamɓe bo ɓe accaka ɓawo ha ɓe jottina sewo maɓɓe faaki ha ummatoje yalɗirɓe ha wakkatire nde. No indema? To ko a wiyata ummatoje yalɗiri ha ɗo daga Nigeria lesɗe feere feere jaɓɓiɓe mi yettiɓe be warango min seyi pat maɓɓe ɓe wari jam sali jam alhamdulillah. Nani bedum daga
tafida hande kam ɓe wati My name is Kulchumi Yasmin. Je suis très heureuse pour cela et je le souhaite tout le bonheur. Aujourd'hui c'était un grand jour parce que mon compagnon a été intronisé comme Sardona de Belel. C'est une grâce. Et nous prions Dieu, que Dieu vraiment le protège dans sa ligne de tâches et qu'il vraiment collabore avec son chef. I'm so happy because His grace, and by the grace of God, I hope he will do well. Que je ne peux pas exprimer ma joie parce qu'il fait une étape de tout mon village. Allah puisse collaborer avec son chef, qu'il soit à l'écoute et qu'il puisse nous amener au-dessus de tout. Voilà comme je viens d'asser mi yetti Allah mo ko hawti himɓe ɗum waɗani amin hoɓɓe diga yaasi ɓe nder leddi fof to wala ɓe waray hannde ha wuro ngo sanadi sababu metanol ngol ɗum heɓi metanol bo ɗum metama nder hayru nder jam to wala ko min wawata ɓesdugo se min mbiya min yetti jawmirawo seniɗo haala seyo kam woɗɗo ɓe wiyata ɓe mo ɓe wolde français les mots me manquent pour exprimer ce que je ressens aujourd'hui to no goɗɗo fassirta bana wiigo hande ɗo mi wala wolde mi anda ko mi wi'ata ha mi wi'ama seyo ngo mi nani hande wato ɓuri volde yimɓe bana ha nder geɓe temere capanɗe jeenayi e jeego fu goɗɗo foti wiya ngam ma tan ɓe ngari woɓɓe daga Nigeria woɓɓe daga lesɗe goɗɗe to ko a wiyata ɓe kadi takanasma bana kanko Yerima Jiya Adama lesdi Nigeria Kawra wala ko mi wiyata se mi wiya Allah ɓeddu narral on waɗɗi ɗum to narral wala no ɓe warata narral ɓe enɗam ɓe yiide ɓe derɗirago to Allah ɓeddu ɗum fu maje to a ɓesdanama mangu daga tafida hande a warti Sardauna to jotta bo kani ko woni taskaram ma nder ɓernde ngam yigo laamu kam ɓesdama nden bo kuuɗe jaajay mangu bo kadi dole hawta ɓe muñale ko nandi ɓe ɗon nane ma tafida ɗo ha wuro dadirawa on ɓe hakkino hande bo Sardauna ɓe hokkiyam ha wuro am ha dayorde am haɗɗo ha am on ha saare nde mi daya to ngam majum e wala ha weeli a mara laamu yotti hama to hande mi heɓi laamu ha am kam ay wala ko mi beddata ha ɗum to ko a yettita ummatoje takanasma lamɗo Gawdere Jowro Belel e ko nandi miɗo yetta Sa Majesté Mouhamadou Hayatou Issa be yerduki wara parena laamuji amin ɗo ɗum min ɓe meta amin gite mako min yaari min invitation o wiyam tafida to Allah muyi mi waran o wari bo mi yehi mi inviti laamiɗo bo ha Nigeria mi yecci Gawra wari waɗi représente laamiɗo Gawra waray jahangal hoore mum o wari do o représente laamiɗo Adamawa laamiɗo Fombina kañum waɗi ayi ko jonde nde ɓe joƴinimo na jonde Yerima ɓe joƴinimo ɗum jonde lamɗo on to haragare kadi woodi bolle ɗe a yettinta takanasma ɓe iyalu maɗa e ko nandi ɓe no ɓe sobaɓe ɓe metidi mana to on yettata ko yettore nde ɓe artata yettugo tawon miɗo yetta himɓe saare am mawɓe am ngam ko a yi ha saare ɗo pat ɗon nder ko ɓe hawti on himɓeji maɓɓe ko moye wari ɓe himɓeji mum miɗo yetta bo derɗiraɓe am kamɓe bo ɓe wari wakkere fuu hande derɗirawo goto ni mo waray wala ɓe fuu bo ɓe wari ɓe hawti ɓe huwi ko ayi en waɗi ɗo pat ɗum albarka rewɓe man to Allah barkiɗin ɓe to irin yettore nde bo a marani yimɓe ko bo wolde nde a marani ɓe metidima be maɓɓe Saraki en Belel fu kadi to komi wiyata Saraki en Belel kam metalol ɗo ɓe hokkay amin min wara min hoosa l'école min tara ha hoore ɓe hokki amin metalol ɗo ngam ko moy huwa kuugal mum ha ɗo ko larani laamu ɓe hokkima ɗo dole on ɗum amana on a jaɓi ha laamu
ha laamiɗo ma dole ma bo a joga a vallita ɓe ha ɗeɗe kugal ngal ɓe hokkima to on miɗo tora saraki en eɓe meti ndiyam ɓe maɓɓe ko moy kuwa ɗeɗe ko ɓe hokki ɗum ko moy habdan ɗeɗe no ko yarata wuro yeeso. Sey arɗo maayo faran ha lesdi Nigeria, arɗo Mustapha, arɗo Ahmadu, enanta bo ummatore mako fu ɓe njehi ha dada Alhaji Abdul Nasir Yaya tafida maayo faran nden bo Sardauna Belel wato Hajja ngam wallugo mo seyo. Ha ton may bo Hajja yehi ɗo nyartina ɓe do'aji, nyartani ɓikkoy mako do'a ngam yi'ugo ni irin seyo ngo wontiri. Te ɓawɗon bo kadi jemma nde waɗi yimoɓe ɗuɗɓe njehi ha yolde Joro Belel ngam hollugo seyo, bana Hajiya Hauwa Pullo Gombe daga lesdi Nigeria, non bo Usman Maisko daga lesdi Nigeria, Faisal Oyo daga lesdi Nigeria, Ibrahim Badamasi daga lesdi Kamaru, Fati Kippo daga lesdi Kamaru, Abdou Pullo daga lesdi Kamaru, enanta bo yimoɓe woɓɓe fere fere en awtade bo e Sarki Babbadawa en e ko nandi be non. Sey yettore laamu waɗi, welwelo waɗama, ko ɗume fu sankitake nder jam e de'ende, sey accidi wuro e belɗum enanta bo seyo ngam yettugo Allah irin hoɓɓe nastuɓe nder wuro Belel. Alhamdulillahi hunde ɗo saraki en metama min taskitini ɗum faɓɓi amma haala metugo kam dasiti seɗɗa sey nde Allah fondi Kenya ɗo, nde Allah fondi bo waddane min jamare onon ma on ummi diga Nigeria on wari hawri be laamiɗo Gawdere mawɗo amin to yimɓeji jamare Belel kedde min hawri min waɗi seyo maɓɓe min meti saraki en ha min hokkitaɓe mangu maɓɓe amin andiraɓe bo saraki kunna bana no yimɓe hositiri ɗum ha dow laabi ɗum goɗɗo nonnon tan tema sey to ardiɗo maayi ɓe wara ɓe hawra ɓe suɓa ɗum ɗo. Sarakijo kam goɗɗo mo wallititta nokkure yaha haala development, haala faabugo jamare, haala yarugo nokkure yeeso, haala ɓamtugo daraja leddi maako ha yimɓeji nana yi'a ya yeeso. Kanjon kiya ɗo nde Allah fondi ha metugo may ɗo mi tammi en laari jamare je hawri holli saraki en ɗo mari daraja, gargajiya ɗo mari daraja, emin seyori ɗum bo masin. Seyo kam mi tammi nahil min tan jamare Belel, kedde amin deydey yiɗanɓe amin pat wari waɗi seyo may to ɓe hokkiti min bo sembe amin nda to Kawna Adamawa yerimajo ɓinguel laamiɗo ƴola Adamawa kanko ma noon o wari be hoore mako haɗo o wari o honori min, o tawama be laamiɗo Gawdere laamiɗo amin ɓe hawri nane ma ɓe derɗiraɓe leddi bo bana ɓe wi Adamawa Nigeria be Adamawa je Cameroon ɗo de Adamawa may ɗon kan gota iftorde woore to ɓe wari ɓe hokkiti amin sembe, ɓe wari seyo may ɗo ɓurgo sembe, yimɓe pat seyani ɗum volwi ɗum bo masin. Mi tammi ɓeddi derɗiragu, ɓeddi sembe, hokkiti min bo sembe ha ardungal may ɗo no min tiɗira min bo to woodi haajeji feere ko min mari ko min yahata min ekkita ko min laara ha ƴoola hokki min laawol deydey no min yahira. Nane ma laamiɗo Gawdere be laamiɗo Adamawa kam ɗum ɗo yillotira, ɗum ɗo derɗiri, ɗum ɗo huuda ha to non bo tutawal may ummi wari. To Allah seni haragare kadi ɗuɓɓe woɓɓe feere to ɓe meti ɓe ɗon naftoro sembe laamu nga hugo kuuɗe feere ɗe kana e ko nandi ɓe no ɓe ɗon ñaama wato hakke talaka e maɓɓe to jotta woɓɓe bo to ɓe meti ɓe ɓe ɗo tefa no ɓe ballirta wuro. To ko woni shawari ma ragare ha yimɓeji ɓe a meti ɗo pat ha nder wato majalisa maɗo? Diga laamiɗo Gawdere wari, yerimajo ƴola wari, laamiɓe woɓɓe feere ɗofti wari, jamare mofti nde wari ɗo kamɓe fu ɓe hiriti hunde ɗo responsabilité maɓɓe to jotta ka haala laami hunde ɗo sarakijo wara huwata wara ñaama haqqe neɗɗaku talaka en kaɗo kam na min jaɓata to ɗum groupe on yimɓeji man ɗo hawri sawari on hawrata min waɗa sawari
moy fu wadda de sembe mum de ko wawi huwango nokkure min pat bo min do aynotiri min bo mi do ayni hunan bo ha ɓurti sembidirgo ɗon gam laamiɗo gawdere wari do yeeso mako be yeeso kawra adamawa on ɓe ari ɓe meti ɓe to kamɓe fu ɓe ɗo andi min bo min aynan de no kugal man ngal huwira do adilaku nafa jamare nafa nokkure amin ha ɗum dayna ɗum yaha de bana no anniyaji ma ummirama ɗo to a laari ɗo gomna amin fu tawama keyan o tawama ɗo ko waɗete pat a andi gomna kam ɓe ɗo wati hakkilo ɓe ɗo vinda ɓe ɗo ayna ko goɗɗo ɗisli on ɓe andi de ko watta to nanema gargajiya ka ɗo huuda be gomna to nder banni man ɗo mi tammi komoye fu ɗo andi ko huwata to woodi goɗɗo selal no famɗiri fu o seli bo ɗo bo min dartinan mo min de no huwira nder adilako ɗo on anniyaji amin non bo nde weeti fayde so min ummi ngam dillugo wuro Bangray ɗon tawi ha yeeso Belel bo ɗon les wuro Gawdere bo ɗon tawi ha Adamawa nder lesdi Cameroun ngam yahugo do'aji ɓaawo yugo ɓikkoye jangi timmini deftere alqur'an ɗum yehi bo ngam waɗugo seyo welwelo nda bo ñam nda bo ya bisimilla en jalɗuru wuro Bangray. آمن الرسول بنا ولا تحمل علينا ما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن deftere jawmirawo seninde salamu aleykum ko wolwata ni yo haala ɓe mofti ha ɗo ɓe waɗana ɓikkoy do'a ɓe heɓi ten ɓuranɓe fuɗɗode haara gare nden an to janggama ga fuɗɗode haara gare annabi ɗo wimen wakkati watta ɗo man ɗo waɗake ɗo jin capan jeeɗiɗo warano kala ko on ɗoni fof ɓe mbiyata na alhamdulillahi heɓi ɗona yaaba to komi finnitina derɗaɓe ni ɓe saaro en ɓe habda walla ɓiɓɓeji mum jangga janggirɗe nde nafoore ko ndere nde nafoore amma wala bana nde ɗo ngam kayre ɗo kayde nafata goɗɗo nde wala keero ha abada warjaɓe taɓi aɗa ɓinguel bo wala ko ngel nafita saaro so nato ngel do'anal saaro ɓawo balɗe makko kani tan goɗe ɓinguel o shafi harkano ɓe sehorto ɓe nangirɗan ɓe jindirɗan fotimewa photo gotel na no mettita photo ɓawo yimɓe o tawan deydey ɓe jittaɗi ɗe ko yimɓe hokkiyata fiya ɗum amma to nano waɗi ilay sali ko sali ha abada ko ɓaɗɗe ɓe habda hokka tiɗɗinare ga tiɗɗineta toɗo jawangere woore ɗo ni tiɗɗina ɗo ɗo toɗo wallan ha harka duniyaru walla heɓa golleji feerno himɓe jooɗi waɗa ibada man amma ɗo bo kadi ɗo wallan hakkere heɓo waɗa ibada heɓa bande so Allah wallu en Allah hokkuna salaki Allah barkiɗi ɓikkoji men Allah ɓoosuɓe Allah ɓoosu hakkeji men fof Allah reenu en ɓe fitnaji feɗɗoɗe Allah amin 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 ɗon bo kadi mbawgi komoye fu ɗo holli seyo komoye fu bo holli belɗum mako ngam yi'ugo janguirde ɗo kanjum woni finatawa meɗen Yusuɓe Chak Bouba yettata on e wondugo be amin ha wakkatire nde miɗon bo yelo o nani belɗum laamu Sardawna Belel keso Alhaji Abdul Nasir Yaya tafiɗam Mayo Faran lesdi Nigeria lammina ha wuro Belel